Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am wiyoɓe mbimi, wimi e wimami, musidɗo mon, giɗo mon Ibnu Fall, ne yewte en yewtere ɗimmere, tindol Yero Dooro Jallo Ndikkiri Jommooɗo, Hammadi e Yeri. Eɓe njewta haa ɓe coyni Kumbayel yummum Hammadi ina ara ina jeylo haa o yotti. O wi Hammadam bone ko baɗɗo. Gulloytoɗo ari joni, wi kaw Amadou maayi, mbiɗo yaha janayse. Hammadi wi, foftin hoore ma, ko ɓuri ɗum bonde waɗi gaay, sabu baalel ceygel ngel songama hande. Ɗon tan dongal Kumbayel saami. O wi ko joni kalda ko boni. O suumi jungo e hunuko, o fayi wongo ngo e ɓernde o dejji ko juuti. O wi mbiɗo andi ko o kabaru bonɗo nofru am ndu seratnoɗe balɗe fof. Hammadi wi min nde jiimi jonkol ngel baalel, mi ronku nangude hoore am. Kippimi e maggel ngoymi tan haa hoore am nde muusi. Kumbayel wi, Hammadam, a woyani hakke ma. So o kabaru bonɗo yettima baaba ma, kulmi ko woto o jokkitade e pawgal makko he. Kono tan, Allah ko moƴƴo, jaɓren Allah, woto simmito hen. O wi ñaw waali e o kabaru ha metti. Hammadi wi, Allah ko moƴƴo, kono mi anda fof ko o tagiri ɗe kulle puyɗe, fowru e boy e mbarodi. Yerel wi, tagiɗi ko wasde jogade ndammiri. Ñaw waali e ɗe inɗe, woto sowtude e inɗe joni ñalawma, jawdi ina sari e ladde. Kumbayel wi, ala ɓikkon am, lesɗine daade walla goppon ka haala. Sabu sernaɓe ɓe ina mbiya, jomiraɗo ina nana kala ko haala, sabu nokku fof e mbo ɗon jooɗi. Hay ñaw waali e o kabaru ha metti. So mayde ngel baalel tawnomi ko wuro, mi dawatano hande. Kono tan, mi ɓenni komi cuniɗo no fewi e mayde kaw Amadou, e mayde ngel baalel. O rendini dongal makko, o ɓenni omo duki yaha. Hammadi e Yerel ina njewta ha ɓooyi. Hammadi wi Yerel, yitere am nde wajjani. Yerel wi, e nde wajji kay. Hammadi wi nde muusani. Yerel wi, ko andintami, so yitere ma muusi ko min andata. Hammadi wi ñaw, ko andinma e nde wajji ko, ronkani andindemo so e nde muusa. Ko muusi kay, jiiɗo fof ina andi. Ko ɓawlude reedu tan gonduɗa. Ko ɗum haɗi cehilagal men de welde. Yerel wi, aan, ko hanma andude so e nde muusa, tawde ko yitere ma. Hammadi wi, hono gandiratmi, mi yani nde. A yiri kam darogal. Eɓe nduka haa ɓe coyni Samba Kumbayel ina ara. O ari haa o ɓadi, Hammadi wi, haa ciilal Samba, wele jibinde, wele miññude. Mbiɗo taƴori ngo mooso, ko kabaru belɗo addi. Holko ñalli wuro? Samba wi, nene yehi janayse kaw Amadou. Baba sellani ko o jimaɗo, o ñalli ko tuudde. Makam en yanoɓe sayno ne yaade jaaƴe, ngarti keɓani debbo, ina piya toon ha nandi e wiro ɓursako. Hammadi wi, ko o kabaru bonɗo woni. Wowi dey ko saynoynoɓe ngarti keɓani debbo, kono piye kadi, ɗum dey woni dañani dañora. Yerel wi, Hammadi, woto heño. Muño ha Samba jukkita haala mum. Holmbo ɓe kaɓi? Samba wi, ɓe kaɓi ko e galo miñum birom. Ɓe mbi ɓe ngar, ɓe tumbi Penda Sadio ɗo weendu ɗo, ha o ari. Ɓe cayni mbo omo wulla. Hawri e galo ina orni baali mum, o nani gulaali ɗi, o dogi o faaboyi. O tawi ko sehilaaɓe Jaaƴe ngari saaynaade ƴamaaɗo mawniiko. O haɓi e maɓɓe, o fii sori haa suumti, o fii makam haa watti moosde. Paate e Buulo noon, ɓe kaalaani ko o waɗi ɓe, kono ɓe ngarti ko eɓe pala e dow pucci. Hammadi wi, "Wooro Samba, ko aan boni ko habrata. Neɗɗo ina habra yimɓe o kabaaru bonɗo. Woowi kay ko mbiya hoɓɓe ngari wuro, kono wonaa ɗi kabaruuji taƴooji tekteki." Samba wi, "Hoɓɓe, hoɓɓe kay ngari wuro haa keewi." Hammadi wi, "Ko ɗum woni kabaaru. Mbar ko rewɓe?" Samba wi, "Ko seernaaɓe askooɓe baali." Yerel e Hammadi cuumi juuɗe e kunuɗe, ɓe mbi, "A haali ko boni. Ko addi ɓe jooni?" Samba wi, "Muñee haa mi joofna kabaruuji am ɗi." Hammadi laawi wi, "Alaa Samba, yoni. Min njiɗaa nande ko heddi ko. A warii min e kabaruuji ma mettuɗi." Yerel wi, "Alaa Hammadi, woppu o haala, yaama keɓen heen kabaaru belɗo tuftoroɗen." Hammadi wi, "E ngol so o haali tan, o wiyata ko wuro ngo ñalli ko sumde. Ɗum noon o waasa haalde ɓuri." Yerel wi, "Haal Samboyam." Samba wi, "Ko ngaratmi ɗo jooni ko, mi hawri e yimɓe dadiiɓe ina naata wuro ngo." Hammadi wi, "A yii dey ko mbinomaami?" Yerel wi, "Ko woni a haali ko boni. Tedda paɗe yoɓe yowma en ngari wuro." Samba wi, "Keɗoɗe, ina heddi kabaaru gooto mawɗo." Ɓe mbi ɓe njiɗa, ɓe cali nande ko heddi ko. Ɓe njehi, ɓe ngoppi mo ɗoon. Joljole Hammadi. Hammadi arti pettuuji, o tawi baaba makko maayi. Te ko oon gooto o hulno. Ndeen oon maayi tan, Hammadi salti aynoyde baali. Ɗo o rewno fof, o woppi baali maayi haa laaɓi, o wonti naalanke wuro, jamma fof ko hiirde hesere. Ndeen kaaw makko naniino o wayi jooni ni, wonde o boni, o gollataa, o wonti coolo, o woppi baali maɓɓe maayi haa laaɓi. Oon ummi wuro mumen, ari waajaade mbo. O noddi Hammadi, o wi, "Baaɗam, ar njeewten seeɗa. Sabu lewlewal ɓerɗe ko haaldude, kadi neɗɗo dañiratno waandu ko so sawru mum saggi, saggitana ɗum. Njiɗmi wiide ko, mi nani ko mbadduɗaa e neene maa ko. Metti mo ko baaba ma maayi, a woppi baali fof maayi haa laaɓi, ko ɓe pagginoo e nder duuɓi, on ngonti waasɓe. Kono anndu yumma ko rokka waja, baaba ko rokka waja, kono semmbe ma so rokkiima, wajataama. So sagata heɓi hakkille e cellal, heɓi huunde fof. Sabu ko cellal woni afo ngalu. Heddii ko gollo keɓa. Allah ina waawi hokkude ma tummbude, kono hebbinde nde ko e maaɗa waɗɗi. Ko seeɗa mi maaya heɓata huunde. Ko goonga Allah ina arsigina mbo tampanaani dañal, kono ina hersa sooynude tampanɗo dañal. Ko ɗum waɗi tallotoongal mooƴata. Kadi jawdi ndi keɓɗa e warñeende ma ina dakmi, ina dagi. Fulɓe mbii, so damuɗe ngeɗu cokiima yeeso ma, ko coktirgal warñeende soktata ɗe. Giɗam, anndu jawdi so wonaani maccuɗo ma ina gollono ma tan, waɗate maccuɗo aɗa gollono woɗɓe. Waɗi noon, jawdi ko coktirgal aduna, ɗo ngal naati fof udditto, hay so ko e ɓerɗe añɓe. Ko ɗum waɗi, gooto fof ina ɗabba ngal, sabu jogaade ngal yoni ɓayre. Kono heɓata ngal ko muñal e warñeende. Baaɗam, so aɗa yiɗi welde ƴiiƴam, jogo jawdi. Sabu yimɓe ko duti, njuurotaako ɗo nafoore mumen alaa. Ko ɗum waɗi laawol galle Galo Foomuura so ɗiggaani ne maaytata. A yejjitii Fulɓe ina mbiya ɓiɓɓe Galo ngikkittoo mbaɗɗu ko e keeceeje tenkooɓe. Waɗi noon ko jawdi. So ngalu suutiima e galle, gilli mbiya ɗum a woppataa kam ɗo. So baasal naatirii damal, gilli njaltira henorde. Ko ɗum waɗi Fulɓe ina mbiya woto neɗɗo salo debbo mum waawa ɗum, kono yo salo hiraande mum waawa ɗum. Woto koyɗe ngoore ko duwaaw mawɗo. O haali haa o tampi, kono tawi Hammadi ko juuliiɗo haa gasi. Ko o waggini ɗum ko fof, ko dow rewi ɗum. Nofru ndu nanataa so wonaa jimol, ɓernde nde yiyataa so wonaa ko faati e naalankaagu tan. Hammadi e Ceerno Gundooji. Nden ndunngu luggiɗi, so Hammadi aynoyi, ñalli ladde haa hiiri, o hiirtina baali makko e nder cooyle gese, o mbaradda gundooji. So o jofti, o hiira hittude gundooji makko, o tirda guri ɗi ñaañooji e moolooji makko. E nder nden hitaande, Ceerno Alfa ina ruumi ɗoon e wuro he, ndeke teewu gundo ɓurani mo huunde fof. Ɓurani mo hay kurus makko, alaa ko haali meetulol makko ngol. Waɗi sahaa, Ceerno Alfa naamndi Hammadi to o heɓata ɗi gundooji payɗi. Hammadi wi, cooyle ɗe fof ina keewi dak gundooji. Kikiiɗe fof ko ɗoon kiirnatmi baali am, mbiɗa waaña gundooji ko tirdumi ñaañooji am. Ceerno Alfa wi, ngel kullel ngel njiiɗaa dey, Alla ina waɗi e teewu mum sirlu mawɗo. Kala ñaamɗo teewu gundo haa reedu mum waɗi ɓellere, oon sumataa ñande darnga. Kadi won ƴiyel gootal ina e gundo, so jannguɗo ina ŋola ngal, suuro mum ɓorataa. Ɗum jiidaa e ko min ngollirta ɗum e dabo. Minen jannguɓe, emin njogii heen golleeji mawɗi sanne sanne. Ko ndii ɗoo cuusdi waɗi, Alla rumtini ɓerɗe yimɓe e yiɗde teewu gundo, woto ɗi ngasde e aduna. Kadi teewu gundo ina dakmi, ina dagi. Janngo mum tan, Ceerno jooɗii haa hiiri, o anndi Hammadi foti artude e cooyle. O wi almuudo makko, Abdullaahi, ƴettu satalla ka, njehen caggal wuro aɗa dursitoyo. Ngaddoraa laɓi e gasirgal. Ndeke nawi Ceerno tan ko waañoyde gundooji. Ɓe njehi haa ɓe njotti e Hammadi. Alfa wi Hammadi, addi mi hannde ko mbiɗa yiɗi mbaañanaami ngaari gundo mawndi. Mbiɗo jogii heen haaju mawɗo no feewi. Ceerno ina femmbi hoore mum haa laaɓi tos. O heddi waare e ŋemene. O liggi kurus e daande. O dadi meetolol makko. O ƴetti sawru mawndu, omo jeysa, omo wulna ɓanndu makko. Ceerno e Hammadi e Abdullaahi kiiri riiwde gundooji e nder cooyle gese. So ɓe njii gundo tan, Ceerno o wona e ñeeŋtaade ina wiya, "Gundo nuɗɗino lawɓe ngari, gundo nuɗɗino lawɓe ngari, gundo nuɗɗino lawɓe ngari." So o ɓadiima tan, gundo doga, ɓe ndewa heen eɓe ndiwa kebbe. So gundo naati e ngaska, ɓe kiira asde. Nde wonnoo Ceerno Alfa ko suko joom semmbe, so ɓe naatni gundo, o nanngat e dorlol, o hiira fooɗde, o wiya ma o yaltinira guro o semmbe, o fooɗa haa o tampa. Hammadi wiya, "Alaa Ceerno, woto fus becce ma e meere. Gundo yaltirta pooɗgol, muño mi waɗa loocol e caggal he tan, o woppat, tawa a fusaani becce ma." Ceerno wiya, "Alaa Hammadi, woto waɗ heen loocol ngol, ɗum koko ñaamate." Ɓe ngasa haa ɓe keɓto hoore nde, Ceerno o wiya, "Abdullaahi, addu aaya o e laɓi ki ɓado." O turo o jikka gundo o, ɓe mooma bo aaya haa o leppa, ɓe kirsa. Kono aayeeje Ceerno ɗe fof ko haa o suuɗa gite yimɓe e ko o waañata gundooji ko, o dañi kadi ambude Hammadi e Abdullaahi. Ñande fof ɓe mbara gudooji ɗiɗi tati. Ceerno ina dimba hoore, ina dirmo, ina moyta waare, ina yetta joomum. O wiyi hannde kadi fayannde warña haa jala baade. Ɓe ngona toon haa futuro ɓenna, tawa mawɓe ina padi Ceerno to juulirde. Wonti kikiiɗe fof, mawɓe juulirde njiyata Ceerno. Wonaa takosaan, wonaa futuro, tawa oon ina radda gundooji e nder coyle gese. So Ceerno juftii, hiira defde gundooji mum, ina yuppa heen aayeeje mum, wiya woni ko e safraade. Nii tan Ceerno woniri, wonaa mawɓe ina njuulnee, wonaa Abdullaahi ina jannginee saka dursito. Haa waɗi sahaa, ɓe kirndoyi raddo, ɓe naatni gundo e ngaska, ɓe ngoni e asde. Ndeke soore ina e nder ngaska he. Eɓe ngasa, Ceerno ina footti dadungal mum haa tiiɗi, ina jaysa, ina foflondira juuɗe, ina wulna ɓanndu mum, ina fadi haa ɓe keɓtoo hoore nde, o turoo, o jikka gundo o, ɓe kirsa. Hammadi ina asa, Abdullaahi ina darii, ina tami laɓi e daha e aaye. Ceerno wii Hammadi, yonii hankadi. Noorol ngol fof feeñi, woɗɗito haa mi jikka mo. O yeccitii e Abdullaahi, o wii, ɓadin laɓi ki e aaya o. Hannde kadi, Miikaayiilu ɓeti, cakkudi heɓaama. O turii, o jikki, o ndaaraani ni. Hammadi ina ruŋtii, ina fiɗɗa juuɗe mum. Ndeke Abdullaahi yii Ceerno o ko jaggi ko, o wii, gundo dey alaa koyɗe. Hammadi yeccitii, yii soore nde tan, dogi. Abdullaahi rewi e makko, ɓe ndaroyi too. Hammadi wii, Ceerno, a maayii ko soore nannguɗaa. Ceerno ndaari soore nde tan, wulli. Mballee kam woppude. Heddii omo ama tan, omo wulla. Alla e kulol, o ɗeɗɗi nde haa nde maayi, o weddii nde, o dogi, o heɓtoyii ɓe, omo siñña. Hammadi wii, ko woni Ceerno, Jaraayiilu ɗeɓii ɓetande ma, seeɗa tan nde ŋat ma. Gila ñande heen, Ceerno Alfaa woppi raddoyde gundooji. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo woni ɗo njiɗɗen yowirde. So Joomiraaɗo o newni haa nde ñalaande arta, yo Allah rokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, ngonen e jam, nduumoɗen heen.